سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل Allah tegi jago oborni daha taga kahonoma wodowinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique na yo dengame jamajibine sondaniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñay windere fenjay ɓatake bindaɗo dewo bir nogase tati mboyi hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fati koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama enen kala en denti en mbi yo allah ɓeydan men jaam ɓeydana men sutura ya rabbi ya rahman korkaji men julɗele men sadakuji men nafilaji men gueɗe moƴƴe men pop yo allah wattuɗum dabaji moƴƴi ɓe eno humta haajuji men aduna o e lakara o kala ya rabbi ya rahman kala neɗɗo ɗo woni ene waɗa moƴƴere yo allah humtuɗon haaju makko kala ɗo neɗɗo ɗum woni ne waɗa ko boni yo allah waylu ɗum watta ɗum neɗɗo baɗowo ko moƴƴi an neɗɗo moƴƴo jiyowo neɗɗo ne waɗa ko boni woto hunmo woto yennumo woto woppumo duwanomo e moƴƴere ma he beele allah ne wayla ɓernde nde o watta wadde hono ko batta ko daña baraji kadi woni wonde moƴƴo tan ko yiide neɗɗo mo moƴƴani jiɗa wattude mo moƴƴo ha o wonta moƴƴo sa moƴƴo a eli neɗɗo hono ma ngam añandemo moƴƴere an hono ma a moƴƴere ma nde ne hawni neɗɗo fof yiɗan ɗum moƴƴere kadi laartu ɗum moƴƴere yahan ɗum moƴƴere nanan ɗum moƴƴere haalan ɗum moƴƴere rento neɗɗo haali tan ufnoɗa ɗum kaari en ɓe kay ñamatano ɓe kay joni batti ñamde ɓe kay ko joni dañi ɓe kay ko joni batti jolde otoji ɓe kay koyɗe lappannoɗo hen ɗo ha guese ɗum fof aɗa bonna hoore ma saabu kala ko mbiɗa neɗɗo ngam mbiruɗamo ustude mo gonɗa koye ustade kala ne mbiɗa neɗɗo ko moƴƴi ngam ɓeydude mo ɓeydorɗa hen sa usti neɗɗo tan ustoɗa sa ɓeydi neɗɗo tan ɓeyduɗa ɗum noon allah wi ko ɓeydodiren allah ɓeyda en nanggodiren allah nangga en tamodiren gonen neɗɗo goto ñaagoɗen allah rokka en ɗum tan yiiɗe men haydara on wawide goto fof on banggue muɗum eɗen ndewamo en yaha kono ala o wi ko jaam o dental ko rahma yurmede ari e tarihaji annabi Moussa meeɗi ñagade allah cuusal allah wimo ñaago dental sa dañi dental ha suusata
cheikh oumar en nelaɗo sa sallam woɗɓe waɗi ko hayno exemple tan kala dañoɗo dental suusi kala mo dañani dental suusani ko dental suustata neɗɗo saɗa jogui dental tan a seppat sa seppi keeɓa fodde ma sa ala dental noon sa noddi yimɓe garani sa seppi nangueɗa cokeɗa wona hande laamuji men mbayni kono sa jogui dental ɓe kullete en jii laamuji ɗiɗo hen won jogui ɗuɗo dente kewɗe laamu huuli ɗum haaliɓe laamu jooɗi ɗum noon Allah wi ko ndenten o yurmo en sen carodiri e galleji men e koye men gasi c'est fini doole men gasi en ngala haydara to banggue jurum faade iwde Allah faade meɗen ceerno Haali Abdoullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama wi mbaɗa fini no dande alhamdulillah bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garani jewte men assalamu aleykum wa rahmatullah ya fama adama ileki ñamno dandamano وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد سار مسلمتي ماما ميغلتني ماما مينياغني ماما الله مجري مينياغيما الله تباودا وند فوف yo jam Allah e kisal mum e nden ko mum woni e ma a jarama no feewi en jetti Allah gartirɗen ɗo wawde jokkude jewteɗe gownoɗen wadde en juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam ɓurɗo ko ɓuri ɓurɗo caggal ɗum en calmini julɗo fof ɗo wawi wonde e jokli windere nde en gardini e ɗin calminaɗi teddude ɓurɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam en calmini jinnaɓe men wurɓe dariɓe e dow ndiɗo leydi en ñaguima Allah yo hebbin yurmede e jinnaɓe men dawliɓe notiyiɓe jomiraɗo en calmini ceerno men e guiɗo meɗen alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en calmini galle o foof en calmini kaw Khalil Mbaye guiƴam ceerno Abdallahi Khalil Seydi Mbaye kaw Ahmed Tidiane Sakho kaw Moustapha kamɓe fof en calmini en calmini musidɓe men ɗo goni fof e jokli windere nde en calmini Hawa Sow to tir yimme taweteɗo ɗo to Paris ɗo en calminimo no feewi en ñaguima Allah nde Allah hokkatamo sago makko e yidde makko en calmini Diye Ba to Gurel Ceerno taw sababu ko sohna Mariatou Thiam Seydi Sar en calmini musidɗo men Moussa Silla toon to Cherzi kadi en duwani momo sankare ruttare jinnaɗo makko debbo moɓe keddorino taw ko jinnaɗo meɗen ene wiye Buuɗi Alwali toon to Demet en ñaguima Allah yo Allah hebbina makko yurmede en duwanima ceerno Moussa Silla ko ɗon kadi duwani ɗen Alhassane en mawniraɓe kala en duwanima ɗumen en ñaguima Allah yo Allah moƴƴanmo toon yo Allah hebbina makko yurmede kanko e mayɓe julɓe foof ceerno Moussa min calminima min duwanimama en calmini Younous Saw nawto tanmo koto Ndendori kono o tawete koɗo Paris ɗo Amara Camara en calminimo no feewi Hadja Dieynaba Ba gonɗo e jillu mum toon to Madinatul Munawwara en calminima en ñaguima Allah yo Allah renmo toon ha o arta e jaam o tawta en e jaam ɗon calminen Hadja Traoré ɗon ɗo Moro Paɗo en calmini ceerno Souleymana taw ko joom galle on Aissata Ndiaye Niass dendi meɗen moƴƴo Karay Siré julɗo timmuɗo yo Allah yommo moƴƴere en calminimo
sohna Mariam Tagurla mawɗo men Jawarel Seydi Jawar on jarama no feewi en calmini mawɗo men moƴƴo hono Zeynabo Sidigi taweteɗo Dakar ɗon ɗo Pikine ɗo en calmini galle o foof Kadja Yam en calmini ɗum Ami Soumare Dungel Gueye toon to wuro meɗen Dondu en calminimo no feewi ko ɗon calminɗen kadi Huley Habi Kume en calminimo no feewi ɗon ɗo Dondude en calminimo no feewi taw ko miñum giɗo meɗen korsinɗo en jiɗɗo en Kumba Habi Lam yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah yoɓen moƴƴere Dieynaba Thila toon to Elbef en calminimo Ifra Karfaso e galle mum kala sohna Hawa Seydi Sow sohna Fadimata Bakku Gueye en calmini Seyni Karfaso kadi en calmini ɗum en calmini Aïssa Soumare en calmini Ifra Hamad Sala gonɗo en jildo mum mo suwa artude en calmini galle makko kala Diary Diallo to Elbef fof en calmini kono en calmini Hawa Diop nawtetemi ko artisinto Garba o tawete ko to Elbef ɗo en calmini jinnaɗo men moƴƴo tawete to Dakar to hande hono Diary Cissé en calmini mawɗo men moƴƴo Oumou Touré taweteɗo ɗon ɗo Évro ɗo kono en calmini ceerno Yahaya Guissé e galle mum sohna Guedde Ba Moussa Pam e galle mum sohna Aissatou Sarr en calmini jibinaɗo Diop ɗon ɗo Évro ɗo bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe onon foof on calminama en duwanima fulɓe noon nde Allah renata ɗumen en duwanima julɓe pop kono en ñaaguima Allah yo Allah renan fulɓe ƴiƴam mumen yo Allah hokkuɓe sago mabɓe yo Allah ren ɓe ndenka kirika Seydi Sarr mi artiradema konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr a jarama Seydi Sy ceerno Haali Abdoulaye Sy yo Allah yoɓe moƴƴere ɓe calminɗaɓe pop en calmitima e dow ɗemɗe mabɓe en duttima kadi en calmini dendagal heeɗiyankoɓe kala Moussa Silla mo duwanɗa ɗo joni o wonande jinnaɗo mabɓe debbo goto moɓe keddori ne yalti aduna en duwima ko duwiɗa ko en mbiya amina kadi en duwima yo Allah yurmo yaafomo kanko on jaaɗo kanko e dendagal maaɓe julɓe pop yo Allah waɗɓe e weeli mum nannaɓe aljanna ya rabbi ya rahman ceerno Haali Abdoulaye Sy alhamdulillah Allah arti ene jaam e cellal e kisal hande noon yewtere men nde eɗen teddiniri ɗum Alhaji Mouhamed Mal woni Baba Mal mo ganduɗa ko baɗɗo fiyande mawde e nder windere nde nawɗo ɗemgal ngal ha e nokkuji ɗi nanetake ene haala ɗum ene yima ɗum yimɓe ne naayo ne petto omo loowa fulfulde nde e noppi mabɓe ha e to pulki mabɓe to ɓe ganda ko yartere ɓe belti on mo ganduɗa kalɗo yeehi o yaadi koye fina tawama ko a timmi ne wonde yurmade rewɓe e sukaɓe e ɗoftude rewɓe e sukaɓe e tabidde eko woni ko e yaadude ko woni ko e salade waylade nde tawnomo wawno waylade ene rokkimo kala komo wayloro kono ala o heddudi tan eko woni ko on gorko mo Podor Douaira hande ko kanko teddinɗe ndeɗo yewtere kanko e équipe makko e goomu makko kala e dendagal Podor wanaɓe kala en teddiniɗe ndeɗo yewtere ko noonne kadi musidɗo makko guiɗo makko Siley Gorbal Sy mo ganduɗa e tambi walare mawde e fannu jangin ɗemɗe gendije Afrique kala ɗo batu waɗi so yettima ɗon kono woni goƴe mum ɗum lowata e noppi ɓen ardiɓe eɗin sifaji kala belɗe ɗemɗe gendije mbatta jangede nde tawno ko to woni lasli gandal foɓre ñiiɓal tabita rokka gandal yeyno ɗon calminɗen sohna Fadimata Gadio kame joom galum Abdoullahi Sarr mi salmini moon mi salmini sukaɓe kala tokara babam Abou Sarr ha toon to Turki mi salmini mi nawta moon ha to Diofane ɗon calmi Marima Gadio ha toon to Kay Haydi hande ganduɗa ngulekki ne heewi no feewi eɗen ñaagui Allah yo Allah hoyfin o saaha ngulekki ari tigui rigui
ceerno haali abdoullahi sy gonɗen koye annabi yunus hakkude mum e liingu ɗo jogori modde Allah yamiri malika yamir liingu ngu yo heɓɓo jiyaɗo mum wonanamo kaso e nder liingu ceerno haalidi bisimilla maɗa. wa aleykum ssalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu seydi sar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum e udditare mum e yaajede mum won e ma. En jetti Allah no feewi en juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam. En jetti Allah gartirɗo en ɗo hande wawde yewtidde e bandiraɓe men ko gownoɗen yewtidde e mabɓe ko fati e gurdameje annabaɓe men. Taw eɗen tolni e annabi Yunus, taw eɗen jeehi ha hankadin hakkude makko e liingu to liingu moɗatamo ɗo ko ɗon gonɗen. En kaalino hanki ɗo Allah yamirno malayika yo malayika keɗɗo e liɗɗi o yamir nguɗo liingu yongu yangu heɓɓe yo Yusuf gila yettaki ndiyam. Liingu caggal nde malayika o haalni liingu ngu dogi ene seeke bempeƴƴe ene tacca maaje to liingu ngu wonno to e to Yunus wiyata ene diwalano to goɗɗugol muɗum ko Allah tan andi ene woɗɗi ha mayi. Liingu ngu ene seeka bempeƴƴe ene tacca maaje ene yaawi no feewi ene seeka bempeƴƴe ene tacca maaje ha liingu yetti laana annabi Yunus woni ka. Nde ngu yetti laana ka tan ngu tawi annabi Yunus hankadin pari heblima e diwde kan laana. Annabi Yunus heɓe no mbiyanno ko yimɓe men jaggimo beddimo kono ko kanko weddi hoore makko kadi kamɓe nde ɓe ɓaɗata kuraje nde gila ɓe cuwa wadde kuraje nde ɓe namdi kanko o haalniɓe ko min woni bakkodinɗo. Kamɓe noon ɓe jaɓani ko kanko sibi kanko omo wondi e mette ɓoyde e nder ndiyam dañani no yaltiri ɓe cikki noon ko ɗum addanimo wiide noon. Ɓissaji kewɗi ne kaletno kono ne certi kono noon siira oɗo holli en ko annabi Yunus kañum haalniɓe wonde ko bakkodinɗo gile ɓe cuwa. Ɗum noon Seydi Sar ko ngol arti e ma e on saha jokken gol. aɗa andi ceerno Khalidou haala soka haalima ka naati e nofuru ka deeƴi a waɗani e makka sikki sakka tan koko goonga. Sirani woni hen tan mo nangata haqille ko kaaliɗo nanni kadi nannori no foti nde tawno Allah waɗata ko ene jentilay noppi yimɓe nde tawno o haalanta ko yimɓe beele yimɓe mbawa famde wasa wonde sifa mo ganduɗa yimɓe mbawa tawase famde. ɗum waɗi Joom Ibnu Asir o wiyata kala ko jaɓani tabidde hoore gonɗani kala ko naati jaaɓi tabidde ene selli. ɗon joomen haqqillaji ñawoɓe fannuji kewɗi teskoto ɗum addi sariya e oɗon sifa e mbaadi assemblée général muɗum. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy mi yaha to Rosso Mauritanie mi tawɗo oɗo bandiraɗo debbo tedduɗo woni sokhna Aissata Sy ɓi bamma kame joom galle mum e ɓesgu mum e musidɓe enɗam mum kala en calminima en juurimamamo en neldimo duwaw kanko e golle makko payodinde sabu goobat kala noon kam jiɗɗo melfe joɗɗe kay ki nguleki
mbaɗa e ɓannu ma wayno climatiseur wuttanma jokkondire makko. O bandira debbo tedduɗo bawɗo yidde korsuɗo ane joom galle ma mi salmini mi juurima. ceerno Khalid mo salminma no feewi kadi koye heewi ne rewa ga en yettino calminali. Amara Camara Amara min calmini min juurimama min ñaguimama duwaw min neldima duwaw. ceerno Khalid Abdoullahi Sy lingu yettima lanaka Yunus ni jogori weddade hoore mum ko heɓɓimo ɗon haade makko wettade hoore makko e ɗam ndiyam. mi salbitimama lawol gongol Seydi Sarr yo kisal Allah e nden kamum wonema Seydi Sarr mi weltanimama no feewi. en calmini baba Sildu Mbodj e baba Demba Diallo to hoore ñiiwa kaw Yahya en calminimo Seydi Ba en calmini kaw Seydi. Seydi Sarr a jarama ko ni woni lingu yettima lanaka Yunus weddi hoore mum e laana he omo jogori samde e dow ndiyam. ngun lingu jaɓɓimo kanko annabi Yunus. o jaɓɓimo to bange gasirde laana to nde Yunus yiɗi diwde nde noon o weddo hoore makko e ndiyam laana ka ko mawka. on saha Yunus ɗeɓi hulde seeɗa diwde nde. lingu ngu to woni lesto lingu ngu noddimo kanko Yunus. eɗen mbawi hettade no moƴƴi kaɗo haala. lingu ngu yiiɗi heɓademo kanko Yunus. lingu ngu noddimo wimo Yunus an kam hol ngol ɗo kulol ngol kulɗa ko kulata Yunus. an ko an woni ɗaɓɓaɗo hakkude ɓeɗo yimɓe mbeta aɗa faabo ɗumen an aɗa hula an ko kulata. Allah ne suɓima ɗum ɗo de ko haala lingu ngu. ko lingu ngu woni e haalde. omo diwa omo wadda e ɓerɗe hade makko diwde. o diwi kay kono jiɗɗen haalde ko hade makko diwde o dengini seeɗa to bange kulol. joni noon lingu ngu wimo ene woni less. Yunus an ko kulata an ka annabi ka cuɓaɗo ka nelaɗo e ɓeɗo yimɓe ko an woni ɗaɓɓeteɗo e nder ɓeɗo yimɓe o. an ko kulata a fotani hulde an. o nani kaɗo haala tan kanko Yunus o weddi hoore makko e ndiyam he. o weddi hoore makko e ndiyam tan lingu ŋaaɓi hunuko mum. Yunus naati e nder hunuko lingu jooɗo yito reedu lingu to. wona o jooɗoyima to reedu lingu to lingu muɓɓi hunuko mum yaadi e makko. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle. eskey Allah e bawɗe mum tare Allah e bawɗe mum. ceerno Khalid ko fotina neɗɗo naatay fulkuru lingu deeƴe toon wawno kay ko lingu naate reedu neɗɗo deeƴi toon. e lingu jaggama defama neɗɗo ñaami ɗum deeƴe reedu neɗɗo kono ɗo ko contraire. ay ceerno Khalid lingu haalde annabi Yunus o ene nanni no feewi. woni ne nanni saha aɗa jola e maayo tan wooda ko nanɗa elle ne wima wedde hoore ma e ɗam ndiyam walla aɗa woni laana walla e bateau walla hayso koye oto gonɗa walla aɗa sefa e woyndu aɗa ƴooga e woyndu. yimɓe ko mbiyata woyndu ko ɓaaƴoru ko wona ɓaaƴoru ala wayata ko wonko noddanma weddoga hoore ma ni. aɗa jooɗa ha ɓooya tan jidda wayno on wiide ummoya surtout noon to banggue rewɓe ɓe hannde aɓe daña gueɗe keɗo ko rafi. o rafi noon amba ƴewnede feere jom wonade suudu mum ha ɓooya tan nana hunde ne wayi hoccu bagage ma jaaha
mbaya noon noppima yaltu ya yaltu ndu suudu yaltingal dewgal ya bolol ma ya ɗum heewayma ha kocca bagas mbiyaɗa yaha ha ɓooya haqqille ma to jottoɗa ɗum noon ne moƴƴi neɗɗo o ɗum ɗo kala o ardina haqqille makko gueɗe kewɗen keftorono neɗɗo ne jooɗa ha ɓooya tan wiya fanmi yaha nde ala jooɗo ha ɓoya tan girñuɗa tan mbiyaɗa yaha tan ha ɓooya tan donka no holko ƴeewoyta jaa nder suudu jirruɗa donka andude foof wonko noddanma ko noon wartade ardata neɗɗo wartota ko tan e jamiragal ala somo warta waɗa ɗerɗiɗi werde hoore makko e woppude kono wonanata hunde yeeso makko ene wona seyɗani o ga noon ko Allah ne lingu to ko seyɗani wattan suus mbaɗa ay wontanma ɗaccal buduk mbaɗa ceerno Haali Abdoullahi Sy en calmini ɗo hen sohna Aissata Ba di Thila miñi men tedduɗo o Aminata Ba di Habi miñi men tedduɗo o Habi yoy Seydi Sarr Kadji Ba joom suudam mi salmini on ha to Tiggere mi salmini hande o mawɗo galle o Mikailou Ba e miñi men kala mi salmini sohna Coumba Abdoul Ba ɗo gonɗa ɗon ɗo Tiggere e endam Tiggere naɓe kala e dow inde moon Diawo Ndiaye baɗam ha to Sadel Dieynaba Ndiaye baɗam ha to Sadel Malal Ndongo musidɗam ha toon to Sadel Aissata Camara jaatige mum miñamen Fati Abou Sarr ha to Dakar mi salmini on mi juurima on ceerno Haali Abdoullahi Sy o naate reedu lingu o jooɗima toon holko wi toon kanko Younus mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini Fadimata Sy gonɗo to Bagno en ñaakima Allah yo kisal Allah e nden ka mum won e makko en calmini mawɗo men moƴƴo tawete to Sénégal hande en wiya Jariyata Cissé yo Allah sellinmo yo Allah sembinmo yo Allah hokkumo sago makko Allah hokkamo sago ɓesgu makko Seydi Cissé e hoddiro Allah e bawɗe mum Seydi Sarr Younus naati e reedu lingu yaadi e Younus e on saha noon Younus andi ndeke koye reedu lingu naati ma o jooɗoyi to reedu to o andi ko e reedu lingu o naati kanko Younus o woni noon e woyde mette o sunino feewi kanko Younus one ɗon noon Allah wahyi lingu ngu Allah wi lingu ko min wi yo Younus naaɗe reedu ma he ko min wi ya ƴeewoymo jaɓɓoɗamo gila o yettaki ndiyam ɗam wonko jimmi haalandema noon lingu Allah ne haalde e lingu ngu ɗo ko heewini janggeɗo Allah nana haalde e lingu ko adi taw nde Allah haaldi e maleyka bakkilaɗo liɗɗi o maleyka o haaldi e lingu ngu wi ko Allah wi ya waɗirni e yawnade e yaccade ko ɗon e ɗon lingu ngu dari e wadde yamirore Allah hay joni Allah nana nodda lingu ngu wonko Allah yiɗi haalande lingu ngu so haalningu kadi lingu ngu koko waɗata ɗon e ɗon an neɗɗo Allah wima waɗa hunde mbiyami waɗani Allah wima woppu hunde mbiyami woppani mbaɗa yimɓe ne poti ƴewtade koye mumen Seydi Sarr yimɓe ɓe ene poti ƴewtade ko Allah subhanahu wa ta'ala o wi hay sinno ko e hayre o jippinno oɗo Qur'ana taw noon o falti o ittima ko neɗɗo faltorto ko moƴƴi ko boni ko o nanni e hayre he ma hayre nde hulanno Allah made feɗɗito nde yana e leydi sabi hulde Allah law anzalna hadha alquran على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله Seydi Sarr kongol arti e ma e on saha jokken golle est ce que ceerno Khalidou neɗɗon tiiɗi hoore wallahi
law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytuhu khasiyan mutasaddian min khasyatillah a jarama ni mbiɗa so tawi Allah waddi men yeru e kaaƴe eɗen poti ƴewtade koye men ha kaaƴe ɓurta en Allah wadda men yeru e kaaƴe ha kaaƴe ɓurto en ha kaaƴe ɓurto en so tawi o qur'ana jippinoma e kaaƴe hono kaaƴe ɗe mbayanno te enen ñande kala eɗen nana qur'ana ni jangge qur'ana faye jangede tan costina mbaɗa musique on janggo qur'ana piya volume télé maɗa heeɗo théâtre on dursito aɗa wullina musique ma sara muɗum tenan hande hayre ndeɗo nde Allah haalde ɓurmo alay saago noon ƴeewen ko foti yaade ko mbaɗen ko nafoore men tan ceerno Khalid mbiɗani ko noon Allah haalde e lingu nana ceerno Khalid mi yiiɗi mo laara de commentaire goto e planète cewgu jaggi ɓiɗɗo lella woni jaggi ɓi lella omo reggina ɓiɗɗo lella o omo nawa ɗum cewɗi goɗɗi ngari yidde ñamde ɗum o wone rende ɓiɗɗo lella o saliɗi ñama ɗum hawa jarnimo habde e cewɗi goɗɗi ɗi haaɓe kaɓi hare bonde omo reeni ɓiɗɗo o ceerno Khalid ne hawni ceerno Khalidou Allah noddi lingu ko Allah wi lingu ngu ɗon ɗo annabi Yunus ene tawi nder fulkuru lingu Seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calminiɗo Moussa Silla e ceerno Mamadou Dia kono en calmini mawɗo moƴƴo Karaysire moƴƴo julɗo timmuɗo biyeteɗo Papa Diara ɗon ɗo chersi ɗo en calminimo no feewi Seydi Sara ko ni woni Allah noddi lingu ngu Allah wi lingu ngu he andu noon mi waɗananima Yunus naɗɗo yeyduma o ko arsukimade ala mi waɗananima ko naati e reedu ma ko arsuki wonandema mi waɗanimo ko naati e reedu ma ko ñamde wonandema ala mbanmi tan ko o wona ndenka wonko cohlumi min jimmi tan ko dumbo toon o wona toon taw seeɗa kono mi waɗani wonde kanko ko tew wonandema aɗa ña aha o to maayi o to wontu goɗɗum no natirno ni yo heddoro noon la tumazzig lahu jildan de oto seek e ɓandu makko hay seeɗa woto ngaro hen hay cette tan woto ngaro e ɓandu makko no natirno yo heddoro noon ɗum noon Allah haalni ɗum lingu ngu so wona ɗum ene wawi lingu ngu sikka ko arsuki wonandi ɗum nden noon o maayat toon o ñola Allah noon wahi lingu ngu yo andu oɗo wona arsuki ma ala ko yamiroram tan yo won ɗon taw haade yamiroram ari fof wadde lingu andi ko moɗi ko wona ñamde wonandemo wadde o fotani welsindade ha ɗum ñola to nder reedu makko to kanko lingu o fotani jaggirde Yunus ko ñamde wonandemo saka o welsindo ha Yunus wattina nder reedu makko hono no kala ko naati toon ni ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou aɗa andi so Allah wiyani lingu ne wawi ɗaminade ko arsige Allah demum saabu ceerno goto meeɗi arde cangol gotol omo yiɗi taccude cangol ngol o tawi ɗon noon goto
o wi on addulana makka taccinami o wi mala ɗo luggiɗani juutan aɗa wawi juude tan ɓena ɗo luggiɗani haydara min gonmi koye ƴewde liɗɗo o waɗini koyngal tan o yi hoore o yi hoore nooro yalti o furet o dogo fayi dow waɗi ɗi haydara mbatta ya sirani o yiya tan Allah ko moƴƴo kay ɓurande Allah ko moƴƴo ɗo noon kuldumo ɗo woni moƴƴo ɗo kuldumoɓe moƴƴere makko nde on wawi ittude mo rokko nooro o no wayi moƴƴude ni kanko no wayi moƴƴude ni lingu no wawi ɗaminade Allah koko itti oɗo henno gorko rokki lingu yo moƴƴum saabu moƴƴere Allah yettima rokkude hunde kala ne haalde moƴƴere Allah ceer est ce que ceerno Khalidou ɗo nunɗal ene jibine ɗo ha heewi nunɗal ne ande ɗo wonko totterɗa moftu wonko desderɗa moftu wonko arata e ma an hoore ma aɗa nde jeeya won gaddo e ma hunde wonɗo jooɗoɗa tan hunde naata jungo ma joni joni aɗa nde jeeya neɗɗo foti fatandu ɗum nguɗo lingu no Yunus natirto ni ha Allah haalde lingu ɗum ɗo wona e arsigue ma goto men kala fotande ko woni arsigue mum ene foti andude ko wona arsigue mum ene foti andude ko tetti ha wonti arsigue mum ene foti andude ko tettani ha wonti arsigue mum ɗo woni ceerno Al Huseynu Kane ɗo wiyata arsigue aɗiɗi gooti arsigue mo Allah arsiginma ndewamo ha daña a wasata ha abadan a maydat hen saabu Allah ɓuuri rokkude tetta fulɓe noon mbiya Allah rokka tetta Allah ɓuuri rokkude tetta Allah so rokki tettata heddoto noon kala jogui business no puntirta yimɓe ha tetta jawdi mabɓe taw wona Allah rokkuma ya ha ɓooya haqqiɗi nanguma taaya ha laaɓa wiya kade rokkuni Allah ni Allah kay ceerno Allah luɓat tan Allah rokkat ha timma won politique mo mbaɗata e nder ma noon ɗum woni hankkadi a tafi pele wawde dañande hoorema ko jiiɗa e arsigue laaɓɗum Allah rokkuma o ceerno Haali a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini tiggere de miñi men ha toon to tohomaji Baba Abouyel mi salminima mi jurimama an e galle ma kala nonne kadi Baba Ablaye Sidi mi salminima ha toon to Nouakchott en calmini dendagal tohomaji naɓe kala gorgol Aissata Ba mi salminima mi salmini mami meɗen Mam Ramata Ba o goto keddoɗen e mami raɓi to banggue Baba yoddu so ngo ɓooy ya rabbi ya rahmanu ceerno Haali Abdoullahi Sy lingu yeehi yaade annabi Yunus holko lingu waɗi e caggal nde ngu nani haala Allah subhanahu wa taala mi salmitimama lawol gongol Seydou Sarr mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo kisal Allah e nden ka mum won e ma a jarama no feewi en calmini ɗo Ifra Karfa Sow en calmini ɗon sohna Hawa Sow en calmini ɗon Fatimata Bakku Gueye ɗon calminɗen Hammadi Idi Gueye Seydi Sara ko ni woni no Allah haalniri nguɗo lingu nde o haalni ɗum lingu ngun lingu yeehi e hoddiro Allah e yamirore Allah ngun lingu looci Yunus ngu hukkiti Yunus taw ngu hukkiti Yunus kadi ko e hunuko lingu ngongu ngo ganduɗa ko ngun ɓuri ngu mawnude to banggue tago e yamirore Allah lingu mongu Yunus ngu wona ngun lingu Yunus tabiti fodde ko woni reedu lingu ko wona ngun lingu tan ala lingu adinongu modde Yunus ngu nde Allah wahayingu haalningu kaɗo haala ngun rutti yewtidi e lingu ngongu ɓurgu ngu mawnude e yamirore Allah ngu locci Yunus ngu totti Yunus lingu ngongu ngu ganduɗa ko ngun ngu yewtidno taw ko ngun ɓuri ngu mawnude Seydi Sarr ngun lingu ɓurata moƴƴande Yunus ngun ɓuri mawnude ngun to reedu mum to Yunus ne wawi wadde toon ko yiɗi wadde foof kono ɗo nanno adana ɗo Allah ɗon kay o wawa hay fofte ko caɗele
jonnon caggal Allah haalni nguya lingu Yunus de mi hokkiranima ko ñamde wonandema e wadde sellata ngu heddo toon sibi toon ne faaɗi joni noon ngu looƴi caggal ngu yewtidi e lingu gongu mawngu ngu looƴi Yunus ngu hokki ɗum ngun lingu moɗi Yunus nannoyi ɗum to nder reedu mum to e hoddira Allah Yunus eggi e nguya lingu arti e nguga lingu Seydi Sarr komi anda fof Yunus dañi kawisma hay goto dañani aha ɗum noon ko ɗon gartiranmi ma konngol e on saaha jokken golle Seydi Sarr ceerno Khalidou Yunus ko bawɗe Allah wallahi Yunus dañi kawisaji mawɗi ɗi ganduɗa hay goto dañani eɗen ɗamini noon ɗo Yunus ɗo ene wawi taw ko ɗo hen gande kewɗe Baba Sildu Mbodjen Jalti en calminima en juurima moom en calmini Dondu naaɓe kala en calmini Ali Wuri naaɓe kala Somana naaɓe kala Keeɗele naaɓe kala Gijilon naaɓe kala Sadel naaɓe kala Wuddur naaɓe kala ha jettiɗen nima calminɗen Salaba min nani haalama kan ndewnuɗa e kayi men Hammadi Dia min nani min beltima min duwanima min calmini dendagal fedde ɓamtare rewɓe nima naɓe kala en calmini kayira min tawteɓe to nima hay goto hen ɗaccani kaw Samba Sall min calminima gorgol nene Hawa ɓoy min calminima nene Sala Guelajo ba min calminima ha ɗon ɗo nima jehen ha tokkudel rewo tawi ɗon Khalidou Gueye walla mbiyen Samba Gueye min calmini min juurima min calmini dendagal taweteɓe toon foof ko noonne kadi Hawa Amadou Ba ha to Mauritanie sohna Suwadou Ba taweteɗo hande to Bagodine Hebbiya e Yirla foof min calmini dow indema sohna Raki Bokara min calminima min mbima Seydi Ba en calmini dendagal bandiraɓe julɓe kala ceerno Haali Abdoullahi Sy wonko Allah tagi e maaje he heƴataga saabu maaji ɗen mbay luggidini ene mbay yajini ene mbayni wonko woni toon ñande kolleɗa kala ñande a yana leydi Maya général Costo ko gorko ɓurnoɗo wawde mudde maaji windere nde kala o sakkiti mudde ko maayo Gabo nde o muti o yalti ko tuubak o tuubi o naati din l'islam ɓoyani o maayi o wi wonko Allah hollimo e ɗe maaje sinno ɗum Allah wonno ɗum koye dow leydi ndi enen hannde en keƴata e leydi he eskey ceerno Khalid eɗen ñaama liɗɗi de kono woni liɗɗi nan toon ɗi eɗi ndeni ko heewi ceerno Khalidou wallahi wonko Yunus dañi ko hay gooto dañaani liingu wukkitimo liingu wongu moɗi Yunus woni toon holko wi toon Yunus ceerno Khalidou Seydi Sarr mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi ko ni woni no Yunus waddiri e ɗiɗo liɗɗi ɗiɗi en calmini Samba Gange e galle mum Baya Thiam e galle mum Sharif Mbodj e galle mum e ko mawɓe men moƴƴuɓe ko ɗon calminɗen mawɗo men Oumar Diary Seydi Ndiaye kanko e musidɗam Siley Seydi Sarr mi salmitimama a jarama no feewi ayi nde Yunus naati e lingu gongu ngu Allah wallimo kam nder ngun lingu ɗeɓi wade kono suudu ni ɗon e ɗon o noddi Allah o wi ilahi la asjudanna laka fi makanin lam yasjudu laka fi mithlihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal jomam mami sujjane e nokku mo ganduɗa hay goto meeɗani sujjandema e nokku baaɗo noon wona malayika ɓattiɗoma wona annabi meɗɗo nulede
kanko Yunus to nder reedu lingu to o woni e sujjande toon Allah e heeñere nguɗo lingu. Allah newnani Yunus to nder reedu nguɗo lingu to newuya jaajjo o watti rewde toon Allah omo sujjana Allah omo ndaara immorade e nguɗo lingu kayiseje gonɗe e nder maayo omo yiya mumantewon gon konto nder maayo omo yiya liɗɗi mawɗi ɗi ganduɗa koɗi koye ngoɗo maayo e ko wona ɗum omo yiya gueɗe kewɗe sibi ko woni e nder reedu nguɗo lingu omo yiya gueɗe kewɗe ɗeɓi wade kono ko weera o waɗana ni omo ndaara maayo ngo ɗum waɗi lingu ngu ene wangoto e makko ene yaada e makko maaje jeeɗiɗi ɓurɗe mawnude e aduna ɗe lingu ngu yaadi naati e maaje ɗe pop taw omo woni nder reedu lingu to kanko Yunus. ɗum noon Seydi Sarr mboɗa andi yewtere men hannde ko ɗo haɗata la ilaha illallah so Allah hokken hawrde e janngo alhamdulillah jokkiten jokken yewtere annabi Yunus wallahi en calmini bandiraɓe ɓe fof to mbawi wonde e jokli windere nde yo Allah hisnuɓe yo Allah renɓe yo Allah waɗanen jaam yo Allah waɗanen sutura ko mbasiyino ɗen ko noon eɗen mbasiyo ɗum ha joni yo yimɓe ɓe mbattu hakkille e famde dewal Allah ngal ɗum wasa famɗude e mabɓe kala ko mbawɗen mawninde ko seeɗa so tawi eɗen goppi wawde famde dewal men Allah tengti noon e ndeɗo julde tengti noon e ndeɗo julde tengti noon e ndeɗo julde tinnodiren sabi Allah tinnoɗen sabi Allah paamen dewal men Allah tinnoɗen ñoroɗen kaɓɓen keesaji men ha tiiɗa taw ko yidde famde dewal mum Allah ganden de so tawi en dañani ɗum ala ko dañƴen so yiiɗi taw en dañji aduna o foof kono hay hunde en dañani so yiiɗi e mbasen ko woni e aduna he ko pop sen dañi dewal men Allah tan ko enen goni dañɓe en dañi foof ɗum noon tinnoɗen e dewal men Allah dañen Allah dañen ko Allah mofti ko foof oɗon jarlo oɗon jaafo Seydi Sarr mi salminima mbaɗa andi ko ɗo goppanmami Allah hokken hawde e janggo jokken issa annabi Yunus alayhi salam inchallahu taala yo Allah hokken hawrude hen Seydi Sarr wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Rabbi salim thumma salim ala annabi wali yafna wali ceerno Khalid Abdoullahi Sy Allah yoɓe moƴƴere ɗo ɗo duwiɗa mbayniɗa ɗo henno ko ɗo keññanmi oɗo duwaw mo duworɗa ñande kala o Alhaji Samba Gange e galle mum yimɓe moƴƴuɓe julɓe jokkoɓe endam duwotoɓe wawɓe yidde ko noonne kadi ceerno Baya Thiam dendi men walla mbiyen Ahmadou Thiam e galle mum wawɓe yidde tabitɓe tedduɓe duwotoɓe duusoɓe muññitoɓe wallitoɓe no feewi ko noonne kadi mawɗo men Sarif Mbodj e galle muɗum e ɓesgu mum kala moƴƴuɓe tabitɓe wawɓe yidde horsuɓe ko noonne kadi mawɗo men Oumar Diary Ndiaye e galle mum e ɓesgu mum e enɗam mum kala e musidɓe mum horsuɓe tabitɓe wawɓe yidde tedduɓe teddinoɓe ittoɓe gueɗal no feewi ceerno Khalidou alhamdulillah eɗen jettanaɓe Allah eɗen duwanoɓe
nde Allah ɓeydanta ɓe jaam ɓeydana ɓe suturo ɓeydana ɓe ndenka ɓeydana ɓe hattan ɓeydana ɓe yaajede eltana ɓesguji mabɓe aduna o kala ɗo jiiɗi yaade jaaha taw kadi Allah ne moƴƴana ɓe so haaji Allah soɓe nuttima e joomi ɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere noon ko noon ne kadi sohna Sira Gako e ɓesgu mum joom galle mum e enɗam mum e musidɓe mum kala banum debbo Annabi Yousufa yooɗa tengade kame paɗe marakis yo Allah yoɓe moƴƴere reena hisna bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko noon ne kadi Abdoullahi Haruna Diop walla min mbima Abdoullahi Ali min nawtuma ha to a jara tawete to marché 5e ɗo Nouakchott ɗo min calminima ɗon calminen Aissata Ba nonne kadi Habi Diop walla mbiyen Binta Diop nonne kadi musidɗo men Amadou Mbaye Dima kam Couture Mbaye e dendagal tayireɓe ɗe mbawi wonde kala ɗum noon ceerno Khalidou ko ɗo kadɗen hannde no mbiɗa ni ɗo Annabi Yunus woni reedu lingu ne yaada e makko e ɗe maaje ɓurɗe mawnude a windere kala taare gueno yo Allah moƴƴan en ko heewi ya rabbi ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar moon Dulumaji ene duusodira e ɓinene mum ceerno Haali Abdoullahi Simo Soringo ñuuña weltina fittandu ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga groupe Ya Nabi to karalagal Weltare TV fanno YouTube ha mbawdire wiɗade ko Saydou Abouba Moulouk Sayba gorgol ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam teddude ɓural korle sabure ɓuroɗo minne ala e annabi mo Allah junno sowona yasin ɓuroɗo minne ala e annabi mo Allah junno sowona yasin ɓuroɗo minne Lipamondi data Allah yedama ganyamo ganyeda ko bodo winde Lipamondi data Allah yedama ganyamo ganyeda ko bodo winde Nabani do kamo asno yademo sana Muhammadu worodo minde nabani do kamo asno yademo sana Muhammadu worodo minde Allah nini aha ende